weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to yerimale toroɓe dunde fajara sangelo baali wompo basanga base kon waktu yoni ha to tigin kam e seno waali ene jeeya e gardidi kabruji mena to leydi sénégal hoorejo leydi ndi yidde muma kame yaadiɓe mum ko kewal mabɓe yo ɓuuri hewde e nder dakar toon to leydi mauritanie wangiyankoɓe taw ko jaydiyankoɓe iwɓe toon to leydi france jettima toon to leydi mauritanie oɗo ñalawma hande aɓe tawe to attara toon to leydi mali ibrahima aboubacara keita gardiɗo leydi ndi holliri jaam wawa dañede hakkude laamu ngu kam e kiidal ɗon ɗo yimɓe ne cuuɗodira koyɗe moƴƴe toon to leydi gambi ma en ketto musidɗo men koddanene abouba hakkude adama baro kam e dawouda diawara e wonande jeenari ndi ɓe jogori hebde caggal teskede ko koyɗe jamɓe doggata e nder leydi gambi toon to guine konakiri alpha konde holliri oɗo saaha mo gonɗen yidde makko ko wadde lawol jordi hakkude konakiri kam e bamako e faade toon to leydi burkina faso taw ko wuuro witengo boba juloso kabruji mena jolam jaɓeri ko haali abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde sappo e joyi siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji men e ɗemgal pular haade men yettade kabruji meɗen eɗen joguiɗo hen ɓattake mo poɗɗen saktande bandiraɓe fulɓe kala oɗo hen ɓattake noon o fayi ko toon to cuuɗi men mbiyeteɗi yeri male walla mbiyen yeri male e yeri male toroɓe taw kadi woɗɗani dunde woɗɗani fajara woɗɗani kadi wuuro witengo hada bere e kamɓe noon aɓe mbaɗi erago faade dendagal bandiraɓe julɓe kala ngol lappol palol dande maayo e ngol rewo kam e worgo e nokkuji ɗi hen kala koɓe gowno wadde e kala hitande ko fate ñalɗi diine taw kadi ko batteɗi e nder wuuro yerimale e taw kadi waɗata ɗum tigui ko dayira mawlana cheikh al islam ibrahima ñasa taw noon yettini on ɓatake ko ceerno meɗen abdoul bocara mamadou racine touré e gonɗo e cuuɗi meɗen leydi gabo walla mbiyen libreville gabo e kamɓe noon ɗiɗo hen ñalɗi mbaɗata ko ñande nogas nduɗo hen lewru ndu gonɗen aɓe mbaɗi erago noon dendagal bandiraɓe wownoɓe tawtore ɗiɗo hen ñalɗi nde mbawata tawtore ɗum dow e cellal e kisal kala ma jaɓɓo noon ɓeɗon hoɓɓe taw kadi ko ceerno saydou mamadou bocara touré ene wondi kadi en wondi kadi almami wuuro ngo biteɗo ceerno dawouda touré e kamɓe noon aɓe teddiniri kadi wonande joom wuuro ngo kame ceerno oumar malik dia taw kadi ko taweteɗo toon to leydi france aɓe teddiniri noon dendagal bandiraɓe sénégal naɓe ha tenti toon to jamugel eko taari jamugel kala ha fayenma toon to cuuɗi meɗen hayre law eko taari hayre lawnaɓe kala ɗiɗon ñalɗi noon ngolɗo lawol wattata duuɓi tati ko watti yuɓɓinede e nder cuuɗi meɗen taw kadi ko yerimale toroɓe ene tawe e lappol palol dande maayo e ngola leydi sénégal kabruji mena ɗemgal pular to leydi sénégal ma en kaale hoorejo leydi ndi hono Macky Sall caggal kay ndeɗo hen ɗiɗo hen ñalɗi jewtuɗo hen ndi ɓe jooɗima kanko yimɓe landama ko kala gam yurnitade gonka landaka e nder leydi sénégal ha tenti noon e nder dakar e hoore mum caggal nde o todɗi amadou ba kame oɗo hen biteɗo Mbaye Diouf ene wondi kadi e Diouf sara walla mbiyen Mbaye Ndiaye kame Diouf sar kamɓe noon yooɓe daro darde tindilal gam wawde kay nadde e galleji kam e cuuɗi e findinde rendugo kala nde battata haqqillaji men e kaɗa hen landa mbite ka pere nde taw noon yidde hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen e nder leydi sénégal kala oɗo saaha mo gonɗen yo yimɓe makko ɓe daro darde tinde lang ɓe kuccana golle ɓe ganda kay hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi koye haala mawka tigui ɓe paayi gardiɗo landa taw kadi ko landa hoorejo leydi ndi holliri kañum kam ala kulhuli hay seeɗa e faade e ɓeɗo hen lundi yankoɓe taw kadi ko lundi ɓe laamu hoorejo leydi ndi e kankon
o holliri kala temedere maɓe dañ capanɗe jeegoma ko wona ɗum ko noon ɓeɗo hen lundi ɓe kamɓe landaji lundoɗe kamɓe noon ɓe kolliri ñande jeenayyi lewru fandu so gueno haaji e kamɓe kala maɓe ndentuɓe mbaɗa seppoji maɓɓe taw kadi ko hollirde mette maɓɓe e wonande hoorejo leydi ndi no tamiri leydi ndi ni wona noon leydi foti tamirede kamɓe noon ɓe kolliri e gardugol landa e gardugol kaɗo hen landa mbiyete ka PDS ene wondi e yogay landaji ɓe kolliri noon ma won landaji nogas kame syndicat ji gollotoɗi walla dilloji e nder leydi ndi kala maɓe pottu kamɓe kala sanga 16 heures kikiɗe ñande jeenayyi lewru fandu ko nden tigui ɓe mbaɗata seppoji maɓɓe taw kadi ɓe mbaɗata ɗum e koye booli Dakar gam hollirde mette maɓɓe kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Casamance kalene ladde Bofa e toon noon caggal kay mayɗeli baɗɗi toon ha yimɓe sappo e joyo mbasen pittali mumen yimɓe jeeɗiɗo gañi hen ñalawma hanki o walla mbiyen niɓɓel subaka hanki ko yimɓe nogas pawa toon juuɗe ɓe nogas noon ɗiɗo ɓeydama hen hen goto noon warama e ndeɗo no wolde e keddiɗo noon ko jaydiyanke kamɓe noon ɓeɗo hen nogas e goneɗo aɓe tawe e juuɗe dadiɓe wonɓe toon to Casamance oɗo saaha noon hollirama wonande kay ɓe nogas jaggaɓe kala kamɓe kala ɓe jeeya koye nokku biteɗo Touba Kouta kamɓe kala ko toon ɓe jeeya e nder nogas ɓe noon ne tawi hen nayo rewɓe e taw kadi ko sukaɓe taw wona rewɓe mawɓe no feewi ñalawma hanki o noon waɗi pelɓodiral hakkude joguitiɓe kame armée leydi ndi ha ganduɗa neɗɗo goto wasi en fittandu muɗum e nder e nder falde Casamance goto biteɗo Ibrahima Daf ko goto kay gañinoɗo walla ni mbiyana pellanoɗo e nder ndeɗo hen wolde e taw kadi ko toon to ladde Bofa ko toon tigui o fellano e kanko noon wo sakti konnguɗi makko gam hollirde kay wonde o fellama e kuure ɗiɗi e keeci kono oɗo saaha mo gonɗen omo jogui caɗele mawɗe no feewi ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Madina Gounassa e kettoɗen musidɗo meɗen Amadou Sambalo. Barakatu ko wurtotengo e commune mo Madina Gounassa hedde nogas e 1 kilométre hakkude mum e Madina Gounassa sanga 3 heures ñalawma tawama ɗo cangel mabɓe ɗo suka debbo goto biyeteɗo Aissata Diallo ɓoggol nane dande makko en haɓɓe e lekki kono kadi koppi ɗi ene korfine e leydi tagalde bandiraɓe tindi ɗum nodda sapeur pompier nodda kadi commandant gendarme Kalafour Lenkiring tagalde ɓen gaari nde jetti guitti goski taƴi ɓoggol ngol nimo kanko suka debbo daari dañere tawani hen gaccande kolliroje wonde o yiiɗi ittude ɓoggol ngol so woni kanko warti kono kadi ɗon ɗo koppi ɗi kofiɗo e leydi ɗo kadi tawa ko ɗon kadi gaccande e leydi he walla kam maalo kolliroje kam o fitima kanko suka debbo o caggal ɗum nde laamu ngu ari nayi goski e nder on saaha noon commandant gendarme o heeɓi wadde losko mum noddi jinnaɗo gorko namdi ɗum gorko debbo kadi namdiɓe kono kam fof ɓe koldiri kamɓe kam ɓe tinani mette debbo o ha ko ine wartoyo tagalde goski nawa toon de weli gara waɗama ko wiyete autopsie ko holliri wonde kanko suka debbo ko baraɗo o wona bartiɗo e on saaha noon kanko suka debbo mayɗo o joom galle makko heɓanomo nanguede oɗo saaha o nane juuɗe laamu ko hay wonde fof kam laamu kom holliri suka debbo ko baraɗo wona bartiɗo ko musidɗo won Amadou Sambalo Madina Gounassa fewde e weltare ɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Sambalo Madina Gounass eɗen mbiya tan yo gueno hannanen ɗo henna ɗiɗo henna wargoji e caggal neɗɗo ware ɓoggol haɓe dande mum beele ene tuume ko bartiɗo e sen giwi e nder leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde witede e Mourasseloun kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen kene wona capanɗe nayo e taw kadi ko jaydiyankoɓe jeeyaɓe toon to leydi France jettima toon to leydi Mauritanie soɗen teski noon guila hitande ujunnaji ɗiɗi ha yettanma hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi ko fati e banggue jaydiyankoɓe ha e wangotoɓe nder leydi Mauritanie kala ko haɗanoɓe yettade e nder leydi Mauritanie caggal hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi waɗino wargoji wonande kay ɓiɓɓe France naɓe nayo ko wona ɗum ko noon oɗo saaha mo gonɗen walla ni e nder ndeɗo hen darode hitande e ji yoga e pelle pelle giwi toon to leydi leyɗele Europe taw ko certuɗe gam yettade juurade e nder leydi Mauritanie jaydiyankoɓe capanɗe nayo taw kadi ko jeeyaɓe toon to leydi France
ko ben tigi njeti odo saha mo gonden ton to wuro witengo Atara e wuro witengo Atara non lamorgo wuro witengo Atara e jafunon wuro witengo Atara lamorgo mum ko Adrara kambe non holira mabe jaha ton to singiti kame wadani ene wondi e yogay nokkuji caggal non holirama ton ne wadi cene ngardude e taw kadi ko cene paw to ndirde belde fodde no fewi ko dum sabi non yoga e jayndiyankoɓe taw kadi ko abbitiɓe ko fati e banggue photographe ko ben tigi ɓuuri wawde yillade yoga e nokkuji ngam wadde ko wiyete cimti kame de commentaire uji ha joni ton to leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kale jaynde witende Adrara info e kamɓe non ɓe kolliri gardiɗo landa taw ko gardiɗo landa e mbita ka El Mor kamɓe non ɓe kolliri El Mora e taw kadi o wiyete ko Samori wuldu beya kanko non o sakti konnguli makko gulɗi jaw faade hoorejo leydi Mauritanie hono biteɗo Mouhamed Wul Abdallah Aziz kanko non o holliri oɗo saaha mo gonden Abdallah Aziz jogui tigui ko miijoji e kame jogui ko miijoji e ngam hebbinde jogui ko miijoji ngam kay heɓɓitade ko fati e kalifandi e nder leydi Mauritanie ha tenti noon e ɓeɗo hen witeɓe haratinen taw kadi ko ɓeɗo hen ɓaleɓe safalɓe nangaɓe toon ko maccuɓe e kanko hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo gonden kala fodde kay nde ɓen puɗino hebde oɗo saaha mo gonɗen ko jolɗo nden fedde ha laaɓi e caggal non teskede e nder leydi Mauritanie ko fate banggue leñol bitengol haratinen e taw kadi ko safalɓe ɓaleɓe koko kaɗa ndimago koye mumen e kaɗa leydi kaɗa kadi ko wiyete kayita jibinande kanko non wo holliri ɗum ɗo noon fayi tigui ko caggal ko hoorejo leydi ndi yiiɗi ko ɗum noon yarata yesso tene kadi ne teska e laamu hoorejo leydi Mauritanie nana tan yaɓɓi jaydeli ha memi leydi a harata ko jiɗɗa a watta tene kadi potal ala e nder leydi ndi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen diɗɗal lundiɓe kamɓe no ɓe jaltini kaytol e kaytol mabɓe noon ko yurnitade wonande kay laamu leydi Mauritanie e yaltini cimtol wonande kay ndeɗo hen hitande maɓe juɓɓin hen ko fati e yogay sumgoji sarɗiyankoɓe kam e conseil régionaux ji ene fati kadi e sumgoji goɗɗi kamɓe noon ɓe kolliri ɓe jarani hande ɓe jarani hen janggo haade laamu ngu ƴettude ɗiɗon miijoji foti tigui ko disnodirde e mabɓe e caggal kamɓene ɓe jeeya koye khalifaɓe leydi ndi ko wona ɗum ko noon ene herƴo mawɗo no fewi ene hakkude laamu ngu hakkude mabɓe e laamu ngu guila kay 4 août walla guila 2 août e taw kadi ko hitande mayde ɗo hennande ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen yogay aynaɓe leydi ndi noon ene gullito ene goya wonande kay dabeji mumen oɗe saaha mo gonɗen goni tigui koye caɗele musɗe no fewi jagorgal kettugal e oɗon fannu ittino werlaji joɗɗi no fewi ko fate banggue ñamde jawdi ko mbiten jamde ko e gam neldude yogay diwanuji e nder leydi Mauritanie ha oɗo saaha mo gonɗe noon yoga kay ɓen joomen ndiɗon jawdi e kolliri jiyani kay ɗeɗon balle jettaki ɗumen e jagorgal kalfinagal ko fate banggue safara jawdi holliri e ɗen golle noon ma puɗɗo ɗo hen e lewru fandu walla ɗo e mayirɗe e nduɗo hen lewru so gueno haji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kaale pelle e taw kadi ko union CFN wonande kay joguiɓe haqqe innama ade ko fate debbo kame sukaɓe kolliri noon ndeɗo hitande ɓe jogui kulhuli mawɗi no fewi e nder leydi Mauritanie ha tenti kadi ko fate banggue heegueji ɓurtuɗi noon mamen sukaɓe kame rewɓe e nder leydi ndi won hen nokkuji kadi ko ɗamka cattuka memata ɗumen ɗum noon oɗo saaha mo gonɗen ko kulhuli mawɗi jogaɗi kono ha oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Mauritanie e suwa taw yurnitade yogay kulhuli kulanaɗi leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde RFI taw kadi ko jayde leydi France e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen caggal kay wayloji kewɗi baɗaɗi e koppareje leydi Mauritanie tuma kay nde ɗerewol ngol 5000 e ngol 2000 e ngol 1000 watta walla mbiyen ngol 5000 watta 1000 walla ni mbiyen ngol 5000 watta 500 e ngol 200 ngol 2000 watta 200 e ngol 100 ngol 1000 watta 100 e guilde noon ha yetti oɗo saaha mo gonɗen ko fate koppareje uguye ɗeɓi wade kono koko yani e nder leydi Mauritanie halfinaɗe boñuji leydi Mauritanie noon taw ko ɓattiɓe laamu ngu e ɗum noon kolliri boño ɗum noon kolliri koppareje ɗe janani hay seeɗa e kono kay dilloɓe ko fate banggue ɓeto taw kadi ko ngaaluji no fewi e ɓe noon kolliri oɗo saaha mo gonɗen leydi Mauritanie ne jogui caɗele ko fati e banggue koppareje ko wona ɗum ko noon tugganma alju
juma jawtuɗo ha fayen ma oɗo saaha mo gonɗen wonande kay ɓen yahoɓe boñuji woni banqueji kala ɗo garɗa tawata kay ko rang woni juuti ha ɓurti ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende Adrar Info kamɓe non ɓe koliri oɗo hen debbo kanko e sukaɓe makko rewɓe tato kamɓe kala on ɓe dahanoma kene wona balɗe naya taw kadi yaltini ɗum ko jaydenke biteɗo Bachir Wuldu Baba kanko noon wo holliri ɓe daha ɓe nawa to hôtel L'Amitié taw kadi ko taweteɗo e nder Nouakchott ko toon tigui ɓe gudda balɗe nayyi taw uddiɓe toon kadi ko worɓe joguitiɓe kamɓe noon worɓe ɓe keeɓaka andede ko ɓen tigui jeena e mabɓe toon mbaɗiɓe toon golle katorinde tene kadi dutti mbaɗi e ladde ha hande jiitaka sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali IBK ɓurɗo andirede Ibrahima Boubacara Keita waɗi erango mum caggal kadi nde o holliri mette makko no fewi e tuma kay ɓeɗe hen witeɓe CMA taw kadi ko Al Jawad wonɓe rebel toon to Kidal e tuma kay nde mbaɗi jilu men toon to États-Unis de Amérique o holliri noon ɓe mbaɗi toon jillu mumen kono kadi mbaynaki laamu leydi ndi e laamu leydi ndi kadi tinani holko saabi jillu mabɓe toon to Amérique ha ɓe dañi joddade fedde gotagu windere nde kanko noon wo holliri jaam dañetake e nder leydi Mali e tuma kay wonande woni yimɓe ene doga koyɗe jaam less ene mbaɗa hen suuɗo goɗɗo ɗum noon aɓe gandi wonko soomi ndara ha joni keddorɗen koye fannu Ibrahima Boubacara Keita e kikiɗe hanki onon wo jaɓɓima jagorgal leydi Algérie e taw kadi ko jagorgal kalfinalgal ko fate banggue jeeygu biteɗo Mohamed Ben Maradi ko on tigui wo jaɓɓi on noon ko on tigui woni koɗo teddiniraɗo wonande kay foire international baɗowo toon to Bamako e oɗo saaha mo gonɗen e nder lamorgo leydi ndi e kanko noon oɗo hen koɗo teddiniraɗo oɗo hen foire international e taw kadi ko gonɗo e wadde toon to Bamako e kanko noon wo ari omo arde yogay seteji taw kadi kene foto wonde temedere gorko e taw kadi ko homme de affaire en yaruɓe ko fate banggue jeyguji waddi toon kene wona 95 ko wiyete entreprise e ɗum noon eɗen namdi oɗo saaha mo gonɗen beete leydi Mali ala entreprise aji e kanko non o holliri oɗo saaha mo gonɗen kanko jagorgal e kalfinalgal jeygu ngal Algérie maɓe daro darde tinde lang ngam wurtinde cehilagal hakkude leydi Mali kam e leydi Algérie ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to wuuro wiyetego Banamba e kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni tigui koye soynade beele welto no fewi e caggal kay jillu jagorgal kalfinalgal ko fate banggue kuɓama e biteɗo Malik Al Huseynou kañum ne waɗin toon jillu muɗum e nder ɗiɗo hen ñalɗi o holliri noon wonande kay ɗo henna e mayirɗe lewru mars ma kuɓɓam mabɓe huɓɓu kam e guure taariɗe mum kala kamɓe noon wonaniɓe beelama mawɗo no fewi caggal kay soynade ɓe kala saaha ko fate banggue kuɓam ha tente coura ala kay koɓe jii hen haydara oɗo saaha noon aɓe belti hen no fewi kanko jagorgal ngal no holliri e koppareje qimaɗe ne mbaɗa hen ɗe kala so ndendi ko milliard kam e temedere million ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Mopti e toon to Mopti noon gouverneur Mopti biyeteɗo Sidi Amadou Touré e kañum e hoore mum rendini yogay koniyankoɓe e gam yidde tettude wuuro wiyetego Kouakourou noon ko wuuro tawetego nder falde Mopti kono ko wuuro kay go ɓeɗe hen witeɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓuuri herrade oɗo saaha mo gonɗen e kanko noon o holliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe kebli koniyankoɓe yonɓe gam wawde yaade toon heftude Kouakourou kam e guure taariɗe ɗum kala sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie e toon to leydi Gambie ma en jaɓɓo musidɗo meɗen koddenene Abouba jarama Seydi Sarr ko noon tigi mo ganduɗa meeɗiɗo lamade ɗo hen leydi ndi biteɗo Sadawda Kairaba Diawara ha tengti e oɗo laamiɗo hande leydi ndi woni président Adama Barrow maɓe dokke jeenade mawdi gam jeenade tan wawde hokkude haqqe innama ade e waktu maɓe laami o kanko mennoɗo laamaɗe ɗo leydi ndi tan de hade ɗum o woni no hoorejo jaborde hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e joyi ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi ndew laamu to leydi ndi hande laamu koniyanko ɓe ari timmu hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi ene wayno tan de maɓe dokke tan seedantakuji mawɗi ko fate hokkude haqqe innama ade ɗo e nder leydi ndi ɗum noon kamɓe ɗiɗo e maɓe dokke ɗum kono de e waɗi jeyande certude tan e nguɗo laamu woni laamu président Adama Barrow yimɓeɓe kolliri beele tan e kanko o yawani hokkede nde ɗon jeenade kono kaalo konngol laamu ngu biteɗo Falli Fadera o noon tan o holliri tan de ne wayno ɗum ɗon fiyidirani e ko wiite dawrugol ngol so hoorejo leydi ndi président Adama Barrow hokkama ndi
jenari ene handi hen no hanirta ni hen sabu ɗum gila ƴetti tan leydi ndi de 2 décembre hitande ujunnaji 2016 ha faade hande ene wani ko potal tan e dejre woni ɗo e nder leydi ndi e hokkude kadi innama ha aade haqqe mum kanko noon e mennoɗo laamade ɗo leydi ndi biteɗo Sa Daouda Kairaba Diawara kamɓe ɗiɗi soɓe keeɓi ndi jeenari taw kadi ummiri kadi koye duɗal jaabi hatirde woni university mo leydi men Gambie eɓe kandi hen ɗum ɗo noon e dawrugol findirani haydara weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yadude e kodde nena Abouba ɗo e ba kodde nene Abouba Banjul waɗani Conakry Guinée Conakry caggal mawnindeɓe e manditare leydi ndi to nokku biyeteɗo kona walla mbiyen nokku biyeteɗo kana to noon Alpha Condé suuti toon konngoli mum ngam wiide oɗo saaha mo gonɗen yewtidi e leydi Chine beele kay wawa wadde lawol jordi ɗon ɗo Conakry fayenma to kana e fayenma to Bamako fayenma ha tonto leydi Burkina Faso e taw kadi koye wuuro wiyetengo Bobo Dioulasso e ton noon o dañi suude toon konngudi makko ngam hollirde hitande ujunnaji 2019 e taw kadi ko manditare leydi ndi waɗata ko toon to wuuro wiyetengo Conakry e ñande nogas walla mbiyen hitande ujunnaji 2019 waɗata ko nokku biyeteɗo Kindia hitande ujunnaji 2021 waɗata ko toon to Labé hitande ujunnaji 2022 e waɗata ko nokku biyeteɗo Fana e kanko noon jaydiyankoɓe kolliri Alpha Condé manda maɗa gasata laaɓa ko hitande ujunnaji 20 e holko saabi ɓeyduɗa hen duuɓi ɗiɗi kanko noon o holliri oɗo saaha mo gonɗen kaɗo haala wona ka foti haalede soko yontima ka haale e yimɓe hewɓe noon ne jogui kulhuli yato o yiɗani ƴamtude mandama ko tataɓijo te eɗen gandi e tugnorgal leydi ndi ene haaɗi ɗum toon to Côte d'Ivoire paɗena guel ɗo cukalel dewel guel wiyete ko Khady Diatou guel yaranno koye duuɓi 13 e taw kadi ɓe konno koye leggal bitegal Koumassi o hodduno noon koye gorgol makko biteɗo Fatoumata caggal on gorgolaɗo ñallata ko fiidiguel walata ko fiidiguel ñande aljuma nde noon o ñalli ko liggade gila buuɗal yurmede feeñani ha buuɗal yurmede muti ko nden tigui omo fijja e cukalel tokosel taw kadi ko cukalel tigguyel tokosel ko ɗon tigui gorgolaɗo ari ene arde sawru fimo sawre dande ngel faɗɗiti noon ko sanga wendogo nden ngel faɗɗitima noon ko nden tigui o hocci produit ji lawƴirteɗi tarodde ko wiyete Ajax kame sif o waɗi ɗum e ndiyam o yari ko ɗon tigui ngel rutte jooma guela oɗo saaha mo gonɗe noon yimɓe hewɓe tuumi gorgolaɗo ko gorgolaɗo bonɗo no fewi e kanko noon omo tawe e juuɗe laamu oɗo saaha mo gonɗen toon to leydi Libéria toon tigui paɗen Ellen Johnson Sirleaf ko laaminoɗo leydi ndi e caggal noon iwdemo e laamu leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen ko George Weah kam tigui laami leydi ndi e kanko noon o ittama e landama ko ha laaɓi ha wicer sa binoɗo ittedemo e landama ko tumedemo wonande kay o wonanani landama ko o wonani ko biteɗo George Weah toon to leydi Cameroun paɗen koni yanke goto wasi fittandu muɗum e taw kadi o wasi fittandu makko ko toon tigui e nder falde angal fon taw ko nokku biteɗo kawa ko toon tigui o wara kanko ɗo hen toon tigui o wara kanko ɗo hen dadiyanke taw kadi warimo ko worɓe joguitiɓe ene tuma noon ko ɓeɗo hen wonɓe toon to angal fon ko wona ɗum ko noon toon to leydi Cameroun ko accident musɗo waɗi toon ha ganduɗa yimɓe 17 mbasen pittalu men taw kadi ko bis goto yani e tuma kay nde dogno werla o woni tigui e gonɗi cattuɗi toon to leydi Gabon paɗel lundiyanke biteɗo Jamping kam tigui haɗa yaltude leydi ndi e tuma kay nde yinno yaade toon to leydi France ko ɗon tigui dadiɓe leydi ndi jaggi ɗum toon to Adel woni bawallaɗi diwoje ngal lewmba ko toon tigui o jagga oɗo saaha noon omo tawe e nder Libreville kamɓe noon ɓe kolliri e saabi tigui nanguedemo ko 17 nduɗo hen lewru omo jogori ñawede e taw kadi ñawore makko waddata koye oɗo hen gorko biteɗo waddata koye oɗo gorko biteɗo Pascal Oyungu noon ko on tigui tuma omo ñaami jawdi mum taw kadi ko on joƴƴinimo ɗerewol ko wona ɗum kono lundiyankoɓe hewɓe wonnoɓe France jiiɗino fusde hôtel hoorejo leydi ndi wonde toon to Paris kono noon oɗo saaha mo gonɗen e dadiɓe wonɓe toon to Paris mbawi riddudeɓe Angela Douane taw kadi ko hoorejo leydi Gabon kam tigui wanno ndeɗon fedde kamɓe noon ɓe kolliri ɓe nangui kene fotto wonde milliard piccal 51 million taw kadi ko koppareje walla ni mbiyen taw ko marchandise bonɗo giwɗo toon to Chine hakkude jeereji leydi ndi taw kadi ko commerce aji gaddata ɗum e leydi ndi pelɓodiral manggal bangal toon to leydi Libi e taw kadi koto Tripoli waɗɗani bowallaɗi diwoje oɗo subaka hande ha yimɓe jeenayo e mbasi en pittali mumen toon to Afrique du Sud toon noon o ñalawmaji ɗiɗo kala ko seppoji musɗi goni toon ha ganduɗa taw kadi ko gollorgal walla ni mbiyen ko magasin uji oɗo hen société biteɗo Hemer kañum e hoore mum uddi taw kadi ko kañum tigui yaltini simisaji gam wiide kay ɓaleɓe goɗɗodirani e baɗima en gartoy hen oɗon
Salto Kaburu Jimon Jolam Jaber Salto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala ghali abouba ma en jaha tonto leydi France kame Peru e Indonésie e ha tonto Irak ghali abouba bismillah madam jam nyalle mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma jam nyalle ma ceerno Abdoulaye Sarr kabruji men jolam jaberi puddotoɗen koto leydi France to leydi France noon ma en jaha to Paris lamorgo leydi ndi e o ñalawma hannde o e oɗo saaha mo kalaten mbiyen ko batu mawgu jooɗi toon tawa kadi ko batu ndeɗo fedde wiyetede G5 Sahel G5 Sahel noon woni leyɗele joyyi ɗenɗinɓe doole mumen e peeje mumen gam habtade pelle cebbitiɗe tawateɗe e nder Sahel mbiyen batu ngu noon ko ɓeɗo yimɓe tawa ko wiyeteɓe chef d'état major uji woni mawɓe ardiɓe koninkoɓe ɗeɗo leyɗele joyyi ko kañumen tigui nodda toon noddi batu ngu noon walla jabbiɓe toon ko jagorgal leydi France kalfinaɗo tigui nden kay e kisale koninkoɓe leydi ndi hono debbo biyeteɗo Florence parli mbiyen leyɗele jeetati goɗɗe noon taw ko leyɗele ɗaminiɗeɓe addude balle mumen wallide ndeɗo fedde wiyetede G5 Sahel ene tawtora ngun batu kono noon kadi pelle tati taw ko pelle tati mawɗe gandaɗe e nder windere nde hono ndeɗo fedde wiyetede ɗoni woni l'organisation des nations unies e ndeɗo fedde wiyetede IA woni union africaine e fedde union européenne woni fedde leyɗele woni fedde leyɗele Europe dendude ɗeɗo pelle tati ene tawtora batu ngu mujiba batu ngu noon ko beele kay leydi meɗe kay ndeɗo fedde wiyetede G5 Sahel ene heeɓa koppareje sukli ɗo beele kay ene wawa fuɗɗade golle mum hano hannirta ni sen ummima to leydi France ko ɗon tigui jaɓanten to leydi Pérou noon mbiyen ñalawma hannde o ko jeeya mawɗo waɗi toon e subaka hannde o mbiyen ko leydi yerɓi toon yerɓande mawde no feewi yerɓande nde noon ene qime tigui ha 7,3 taw ko échelle de Richter jeeɗiɗi piccel tati ɗum tigui woni tension mbiyen jerɓande leydi nde mbiyen heewani mayɓe noon ko yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen kono yimɓe hewɓe gañima hen fodde 40 e joyi neɗɗo gañima hen gañande musde no feewi mbiyen kadi fodde yimɓe nogas gañima hen gañande kakkiɗe e oɗo saaha mo kalaten fodde 150 galle ko muñi hen ha boni e oɗo saaha noon laamu ngu holli tigui waɗi toon tigui wiyetede état d'urgence beele kay hollirde kay jaaye o no foti beele kay balle ene gara e on diwan koto Indonésie paɗen to Indonésie noon kalen Jakarta ko kañum woni lamorgo leydi Indonésie mbiyen subaka hannde o e nder Jakarta mbiyen ko nokku goto taw kadi ko nokku golloɗo biyeteɗo bourse ko on nokku tigui taw ko étage towɗo ko ɗon tigui mbiyeten balcon huɓere nde saami yimɓe mbiyen e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe gañima hen koninkoɓe faabu nana daari lang beele kay wawde yaltinde ɓeɗo wonɓe e nder kaaje gañiɓe en keɓani noon andude no foti yimɓe gañi hen saabu kay joguiɗo konngol koninkoɓe faabu holliri e oɗo saaha wona kay mujibe mabɓe wona haalde no foti yimɓe gañi hen walla no foti yimɓe mayɓe hen woni haaju mabɓe e oɗo saaha ko wawde kay dandude ɓeɗo yimɓe gañiɓe yaltinde ɓe wonɓe e nder kaaje koto leydi Irak cakkitoɗen mbiyen to Bagdad ko lamorgo leydi Irak e subaka hannde o mbiyen ko yimɓe ɗiɗo ɓe jeeyaɓe pelle yimɓe ɗiɗo waɗa boniyankoɓe ɓe hinde kamikaze on paami tigui wari watto ko kamɓe petti toon ɓe pettini pettoje mabɓe ɓe mbaari fodde nogas e jeegomo neɗɗo ko wasi hen fittade mum e oɗo saaha mo kaleten 90 neɗɗo ko gañi hen gañande musde mbiyen noon ɗum waɗi koye nokku goto tawa kadi ko nokku biyeteɗo e nokku e nder Bagdad nokku biyeteɗo Al-Tayaran noon ko nokku mawɗo mo yimɓe kewi darade ɗon tawa ko yimɓe ɗaɓɓoɓe golle woni gollontoɓe koye mumen ko wiyete journalier ji ko ɓen tigui darino ɗon ene paadi kay mbeɗen daña golle ko ɗon tigui e subaka he ɓen waɗi boniyankoɓe pettini pettoje mumen nogas e jeegomo neɗɗo mbiɗen wasi hen pittali mumen 90 neɗɗo gañima hen gañande musde Ghali Abouba en certani konngol men baynigo hande mbiɗen ko yimɓeɓe yoɓe tinno ɓe gollodira ɓe nanggodira caggal noon dente WhatsApp ni kewi e kala dental gardi ɗum yo tinno horangaluji ngal ɗon dental e mbawen wallidde duuɗe almuɓeɓe taw kadi ko almuɓe tokosɓe beela ɓe giwa e ndiɗo hen jeelari e sernaɓe balle oɗon gandi oɗo saaha joni koye janggol woni beele sukaɓe ne keeɓa mbajjuji e kame matelaji e kame darabuji kame leecce kala ɓe codane leɗɗe cafroɗe e beele kay enen kala ganden ko ɓiɓɓe men tigui goni ɗon ɓe mbasa ɗaccede tan e booli e mbasa ɗaccede kadi e garasuji aɓe jeelo ɗum noon ko enen guittata ɗum ko enen goni leñol ngol e so tawi ene wiiye fulɓe ko yelotoɓe ɗen gacce ko enen jogui ɗum noon musidɓe tedduɓe ndendinen jawɗele men ballen almuɓe men ballen sukaɓeɓe jangga keeɓa gande garɗuɗe keblen ɓe e mecce janggo ɓe mbasa ñagade ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke
jolam jaberi ko haali Abouba to leydi Gambi ko koddanene Abouba ton to Sénégal ko Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗe mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jam yo jaam Allah hiranena